Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. hoore bir nogasi jeegom lewru korse woni juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi goo ñalawtawdi bandum ñan nogasi jeegom lewru korse woni juin hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati elage Muhammadu Saydu Ba mo Madiina Gunaas walla mbiyen Cheikh Sirajuddin rustino e joomum to Dakar lamorgo leydi Sénégal elage Muhammadu Saydu Ba o yi aduna hitande ujunere temedde jeenayyi to Cikkitte nder yerlaɓe Fuuta Tooro ko ɓi Saydu Alpha Ba mo iwdi nder Bosse ɗum hande tawte koye nder leydi Mauritanie nene makko ko hawli Muhammadu Ba on ko guirlajo ceerno Muhammadu Saydu Ba o naati ɓurana ko Ganguel Soule walla mbiyen Ganguel Cheikh Moussa Camara o jangui ɗon ɓurana e fannuji série kewɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi sappo e jeetati ba makko sanki nden o fuɗɗi lappude gam ɓeytade gandal o yaɓani to guijulon ceerno Yero Bal an o wondi e mum hitande ko fawde on sanki Cheikh Sirajuddin jokki fayto cilon to ceerno Hamme Baba Talla ina weni ko ɗon o jaggi lawol Cheikh Tidiane o woni kadi muqaddam hono dokkiro wirdu kala hen ɗo Cheikh Sirajuddin rewno o acci ɗon ɓarake moƴƴe so nunɗal e korse e teddungal haw halfina bitik e galle o e yogani e gueɗe guura galle ceerno Hamme Baba Talla ko ɗon ceerno Mamadou Saydou humni kala gande godnoɗe e oɗon saaha e nder Fuuta Tooro nde ummi cilon o ruttima guijilon o jooɗima kadi hoore fonde kono wona duuɓi ɗiɗi ko adinde omo wayno ceerno Hamme Baba Talla yaɓande Kolda to ceerno Oumar Touré ɗum ko hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas jeeɗiɗi wonno o rewi Jarem o natiri Gambi o yetti Kolda ɗon o hawriti e ceerno Ahmadou Baro Mbour ɓe gondi e galle ceerno Oumar Touré balɗe sappo e goho ko adi ɗum tawi Cheikh Oumar Al Foutiou Tall feñani Ahmadou Baro nde yiiloyto elage Mamadou Saydou Ba koye oɗon saaha ceerno Ahmadou Baro yamirimo kala jamma yo waɗa sappo e ɗiɗi salatul fatihe ɗon kadi yamirimo yo yah to Madine elage Ali Thiam to wuuro ceerno elage Ali Thiam toon o futoyta ko yiiloto ko e kawnide elage Ali Thiam tawimo ɗon e galle ceerno Oumar Touré hollitimo ko ina wona duuɓi jeeɗiɗi ina fadimo hollamamo e birnidi te inirimo ɓiɗɗo o yillema elage Ali Thiam ko adinde omo wayno omo heblitano tawtoyde ɗum o yaɓani hoore fonde lebbi jeetati o heɓani yamirore ceerno Hamme Baba Talla on accitimo e mayri tan ujunere temedde jeenayyi e nogas e jeetati o rewi wuuro Silla o rewi Ganguel Soule o fecciti Ɓundu o yetti Tamba kanko e sete makko ɓe pecci ɗiɗi hen feccere adande nde rewoyi Hamdallahi kanko o reftoyi Kolda to ceerno Oumar Touré o windi elage Ali Thiam ɓatukuru o wi mi ferani Allah e nelaɗo mum o jammi kisal goni e mum e Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kono kadi mi feranima an elage Ali Thiam nde yetti Madine elage Ali Thiam hitande ujunere temedde jeenayyi capantati e goho on joƴƴini dental mum foof halfinimo hollitimo hol gonɗo elage Mamadou Saydou Ba ɓe gondi ha ñande 5 lewru haran hitande ujunere temedde jeenayyi capantati e 5 on sanki fawi hen ko balɗe capanɗe elage Mamadou Saydou Ba rutti e nder Diiwaan Kolda hawri kadi laamu ina tampinimo seeɗa almudo elage Ali Thiam noddimo yo ar o hoɗa e diwan mum ko jogori cosgol makko wuuro Madiina Gunaas go ceerno elage Ali Thiam sifontonomo wimo koɗata ñiiɓa koye nokku mo wendu heedi funnangue mum waltude heedi hirnangue mum ko adi gargol Cheikh Sirajuddin e oɗon nokku laabi limtindi omo yiiɗum e koyɗi o ummani ngol ɗon lawol o rewi Bantang e wuuro wiye Patato e Hamdallahi bismimo Hamdallahi ko biteɗo Yero Dieynaba gonnoɗo chef de canton e oɗon saaha wallimo e hodde e nokku kenaniɗomo waddimo e bañowo goto ina wiye Samba Ba walla Balde hollimo lawol nokku gontuɗo hande Madiina Gunaas o yaadi e sete makko baɗɗo yimɓe jeegomo yante bañowo ɓe goni jeeɗiɗo haw yetti oɗon nokku hawri ko 4 lewru taski ñalawma alarba nogas jeeɗiɗi lewru colte woni février hitande ujunere temedde jeenayyi capantati e jeegom ceerno Ahmadou Tidiane ina yaara nden e hitande gonnoɗo mawɗo wuuro Gunassel bismiɓe teddule mawɗe waɗaniɓe waktu takkusan ɓe gadi julde ɗon e wuuro Madiina Gunaas ɗon o waɗi erango e almumi makko nde garata tawtamo ɗon gam ferande mbajjiri temedere sappo e jeeɗiɗi galle tawimo ɗon waɗi ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo ɓesguji sappo e ɗiɗi kala jiiduɓe o wi yo ndendu leegal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e goho jumaka diida ɓakkere e huuɗo wonno e leɗɗe ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe 5 wayla juma hande ka noon hayre mum afa ko nen nogas tati lewru colte woni février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom elage Mamadou Saydou Ba hajjoyi laabi tati gardol ngol ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e goho ɗimmol ngol ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe 5 tarɓol ngol ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati
o sosi Daka Madiina Gunaas lulde alliyankore hitaande nder temed jenayi capanɗe nayi ɗiɗi balɗe sappo ngam telande mbajjiri o sosi 65 wuro hen 51 koye nder leydi Sénégal gurdam makko fof ko ɓamtare diine l'islam e laynugol lawol Cheikh Tidiane Chérif Elhaji Mamadou Saydu Ba o rutti e joomi ko ñande 26 lewru korse woni juin hitaande nder temed jenayi capanɗe jeetati to Dakar lamorgo leydi Sénégal o wirnato juma makko Madiina Gunaas duwanago khas joom konngol neɗɗo yo usto eko ustata ɗum ɓeydo eko ɓeydata ɗum bamum Ceerno Amadou Tidiane Ba gonɗo khalifa Madiina Gunaas e ñalawma hannde o tanum Ceerno Jalaluddin Ba jaggal e jaggi pular. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média.